Kitabul Lamia Nyande fu balɗe ɗon wila an aɗon hilli nder yela shirya ngam yeso kan wala kakkila jango tangula duuɓi be duuɓi joɗiɗa an wala fu ko taskuɗa nyande jango no tammuɗa kul a hinna ka sengula muygo dew fiji seɗɗa tan duuɓi temerre kanji tan saldori noyiɗi bawde ten muygo karnuji ɗon ngula duniya kam sare pursina tiɗa ton ha jammina nyande wurtaki matina diskoɗa sewtoɗa wela an mo dunyaru sawtini duuɓi temerre toy woni kanjima tum aɗon suni habre tan welgo kam wala jango kam shirya mum ɗiɗi heɓgo nemaji bayiɗi duma ha tumɗo dumbiɗi lutinon sey jahangula yite huɓɓange huɓɓita duuɓi be duuɓi ɗon fata deftata tumge doccata ɓenda tan fewgo kam wala jahe be boɗɗe kalluɗe himɓe dewka e ɓenduɗe diggi nder jamɗe boluɗe nyimre ko jairima wala weti ko malla hirima wade ɗon ɓesda ɓargoma duniya ɗon ɓesda daygoma sendu ɗon ɓesda neyela a kecco koma a yufuɗo a derke koma a nayhuɗo a nyawɗo koma a yamɗuɗo wade kam ɗika fu wala laamu ko noy a laamori risku ko noy a riskori yaggu ko noy a yaggori andudu mago kam wala